assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV caggal jettuɗen Allah en juuli Mouhamadou Thioubart ɓiɗɗo windere en jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasila men Nurdine Hammadou Aliou Rahi en dewre makko en juurima ɗo dennagal serɓe fuurankoɓe en jetti Allah kadi hande dokkuɗen cellal hokken coftal ha mbawɗen arde jornaɗo bandiraɓe jonde men nde kewɗen jornade bandiraɓe kala saaha émission moɗon Njuddu Jeeri taw ko ɓinguel mon baɗiraguel mon baniraguel mon dewel Sali Dia debbo mo Agnam liduɓe lidu ban buuɗi sippa toroɓe sippata jaam liɗo won toon taw noon yaade sewruji muɗum adoré woni denɗam Sumbulu Sow debbo mo Tigguiri Siré kono noon kadi ene wonde Pende Ɓaleejo debbo mo Aram emin jogui hande kadi invité amen mo ganduɗa ari ɗo ñande en kadi o arti ɗo woni Aissa Sow so tawi wiyama Sow noon hande Sowɓe kam hande taarimamami ɗo hande ko Mallo Fabo kam ɗum noon waddini en waɗinimin tan beelamma wadde ko hokkude kadi denniraguelam miñiraguelam walla mi wini ɓinguelam somi welama e banggue yummum woni Sumbulu Sow salmina bandiraɓe Sumbulu bisimilla ma. Merci a jarama Mama Sali comme d'habitude rek minen garti ɗo kadi mi salmini onon foof yeeɓoɓe Ayaw Piindi TV chaque jour tan ko weltare no fewi no fewi no fewi huccidde moon addana on kadi pularuji walla pulareji belɗi machallah en passant mbiɗe salmina kadi jafoɗam ma Sali ɗon mbiɗa salmina tigguernaɓe mbiɗa wiyaɓe bon courage mbiɗa wiyaɓe kadi final o inchallah on ƴettat ɗum te inchallah on ƴettat ɗum mbiɗen waɗa on supporté ɗo e Dakar ale AIC walla Rede Tigguiri Siré Allah jarama Sidi Sow onon gon ɗaccinaɓe Allah ko mbaɗa ɗum woni yaha ani Pende Ɓaleejo bisimilla ma. Yes bandiraɓe fulɓe kala wiyombimi e kala wiyombimami min Pende Ɓaleejo debbo mo Aram Sare Yeri Mayo mo yahani deɓere mo baccani balabaje tanum jaltaɓe mi salmini moon foof inde mum e yettode mum to gonɗon ene goni ɗon less asaman Allah he caggal no mi yetti Allah mi julɓe rasbi Allah mi yetta nene e baba wono ko bobo dañi duniya foof yo yettu nene e baba Abou mi salminima no fewi mi daari jamma gorko mo Nguy baba Thiam professeur Pende Ɓaleejo baba Alseni Deme e tata Layla Thiak Mamadou Guissal e tonto Dawda Dia gorko mo Boseya mi salminima no fewi mi daari jamma tout ça c'est grâce à toi. Allah jarama a salmitama a juurama ewa dende Aissa Sow bisimilla ma. Assalamu alaikum salminama non foof Mama Sali mi salminima salmini Piindi TV mbiɗa welto kadi artude ɗo henne joɗɗade moon kadi émission o e hande moom komi ardata pour gagnade Sidi Sow a weltanama minen min beltima ko beelamma peccaɗo Sidi Sow woni no mbiyateni e kala saaha so tawi neɗɗo naati e galle yo rewe damal en calmini ardiɓe galle ɓe bandiraɗo gorko parnorɗo o Dawoudou Moussa Dia gorko mo weedu Boseyaɓe moƴƴon hen gueddaɗo o salminama o juurama ñaganama Allah moƴƴere kono noon ko noon tigui mo woni ko sihil makko Harouna Moussa Dia ha to Burkina Faso directeur meɗen général Kaba Samba Diom mawɗo ardi bonnani salminama juurama ko ɗon dewten tan calminen personnel Piindi kala e yeeɓiyanko Piindi kala to woni partout dans le monde e wadde noon hande noon kadi en garti so wiyama Njuddu Jeeri noon kam mboɗo andi kam woni ko wiyata ko émission jangguinowo e hay sinno en mbawa enen koye men ken janggoɓe eyyi kono noon kadi ko émission kadi mo ganduɗa kadi ko jalnowo yimɓe piije hen jala hen nde tawno aduna ko noon aduna ko fijirde jalede tawno ko mbiyata ko aduna ko meere kala ko tinna fo tiiɗo ko tinnaka fo tiiɗata wadde ne wonan en coftale kala saaha hande noon eɗen gari ɗo e namde meɗen eɗen puɗɗoro e Pende Ɓaleejo payene Aissa Sow cakkatorɗen Sumbulu noon ñanden kanko wonno professeur kono ñan hen kam Pende weltima ñan hen Pende gañimama mo hande noon mbaɗani ko garɗo e revanche mawɗo eyyi ɗum ɗon noon ko wiide tan Pende Ɓaleejo guertogal tokosel no wiyete taw ko guertogel tokosel ɗo jibinaɗo guertogal ɗo jibinaɗo tokosel mum bébé muɗum no wiyete bébé bébé kay ko français wona pulaar annen non ka wiiɗo guertogal guine ɓinguel makko eyyi ɓinguel guertogal bébé par ce que neɗɗo so dañi ɓinguel ɓe wiyanmo o dañi bébé so dañi ɓinguel no wiye o dañi bébé kono ne jogui inde kay wona hunde fof kay woni bébé non kala jibinaɗo tan ka bébé eyyi joni an joni sa jibini ɓiye holno mbiyata ɗum mi dañi bébé a dañi bébé ko français wona pulaar he pulaar no wiyete mi dañi ɓinguel tokosel Penda yaani
Aïssa Sow ɓinguel guertogel tokosel no wiyete ɓinguel guertogel tokosel tokosel eyyi woni ɓinguel guertogel tan so guertogal jibini ɓinguel ngel no wiyete wona colel colel eyyi a fandima de eyyi ko colel ko colel de wona colel en wawi wona kay addanima ɗo colel colel Sumbulu cuuc eyyi ko cuuc ko cuuc eyyi ko noon eyyi ko noon ko cuuj wiyete par ce que ɓe wiyat ɗakkal guinaɓe ak cuuji eyyi ko noon mi yeggiti ko cuuj ko cuuj de ko cuuj cuuj wona jolfe non hay pulaar minen ko cuuj min mbiyata hay pulaar cuuj jeero riddu cuujuji he sali pardon cofel ɓinguel guinar tokosel ko cofel ko cofel eyyi ɓe wiyat guinar o guertogal ngal riddu tokosel ndi woni cofel ngel cofel ngel eyyi cofel wiyete Sumbulu eyyi ko noon cofel ko cofel wiyete merci Sumbulu je t'aime oh pour la première fois hande a turfi ko noon haɗama turfi taw waɗi an holno mbirta hunde tan bebbe kala ko jibina tan ko bebbe tan nanga ɗon mbiyawa eyyi min kam mi wiyat kala ko jibina tan a wiyat ko bebbe par ce que so neɗɗo dañi ɓinguel a wiyat mi dañi bebbe eyyo kono noon ɓinguel guertogal wiyetake dañi bebbe wiyete guertogal ngal dañi cofel eyyi hakkille joni ari hen par ce que no gonmi cukalel nana babam no wiyat totte gawri ndi cofel tokosi di cofel kay ko cofel tan ala tokosel par ce que woni so wona tokosel wiyetake cofel eyyi bébé o woni cofel tagi wiyede cofel ko tokosel ngel eyyi wadde wiyetake totte cofel cofel ngel wiyata tan ko totte cofel ngel wadde ɓinguel guertogal wiyde ko cofel joni colel ngel noon colel wona guertogal wona guertogal eyyi sa nani colel ko diwat wadde colel ko ganduɗa wona pigeon kam pigeon ɓuuri ɗum mawnude kono kañum mi anda no wiyete en olof min nani babamal no yima ɗum ɗon sali dia mo wiya o colel yo colel oye colel yo colel eyyi eyyi babamal won jimri makko o yimi colel non oto Sumbulu no jala noon wayni ko kalmi wona gonga si babamal won chanson makko o yimi o jorel o wima kono wona o colel yo colel comme sikkuno ko colel o wi no Sumbulu vraiment ka haatude noon ko waɗi hen jaleji non émission Njuddu Jeeri ko zéro stress dal la ilaha illallah haɗenam wallahi mboɗo welto oɗo émission par ce que ko ponnomi jalde semaine ko fof mboɗo jallo ɗum eyyi ko gonga par ce que joni garen gaye comme ko zéro stress e suudu joni garen gaye e deuxiéme namdal ngal puɗɗotom ko Aïssa Sow lapin no wiyete e pulaar lapin domuru oye lapin ko domuru wiyete ko noon wiyete kay Penda ɓalleje lapin no wiyete e pulaar lapin no wiyete pulaar eyyi lapin ho hoore mum lapin walla mbiya champ blanc par ce que konko omo rannoyi non lapin ko domuru wiyete par ce que jolfo wi jinax jolfo ko jinax o noon ko dañde fit noon jolfo wi jinax eyyi pulaar wi ɗum ɗo wi domuru kono ɗum kay wona lapin ko jiiɗa ko gonga jolfo wi jinax pulaar wi domburu kono lapin wona jinax lapin e domuru wona gotum kon ala ok sikkanum ko gotum an Sumbulu no wiyete e pulaar sa blanc wiyete an sang blanc ko français kadi sa fof ko français sa mo mouche la sa ko français sa no wiyete pulaar sa wiyete ko ullundu ko ullundu danejo yirmo wiide wona noon wadde lapin kam manda no wiyete lapin wiyete ko wojjere wojjere c'est la première fois nanmi ɗum min kam mbiɗa nena wojjere kono man jinaɗa ko inde ko majjirno kam wojjere lapin wiyete ko wojjere yo joni garen ga e troisiéme question meɗen ɓinguel ñiiwo holno wiyete Sumbulu ɓinguel ñiiwo nande on kalɗo haala ñiiwo oɗon gandi ko woni ñiiwo wona ko éléphant woni ñiiwo joni ɓinguel mum holno wiyete wona ñiiwo tan foti wiide ɗum ala aɗa joguinde kay ɗum tagui ɗum wiyede no wiyete ɓinguel ñiiwo
anda ay sasso ɓingel ñiw no wiyete ko sumgoɗa retrouvé mum sikkanto ko mimo aɗa wawi kay ala ɗum ɗon addani ɗo a haalat tan sa wawi haala joni an noon an mboɗo jogui par ce que men ɗeɗo balɗe aɗa ƴetta fuɗuji musɗi eyyi par ce que mi anda addani kam ɗo sa wide ɓinguel ñeewa no wiyete ñeewo tokoso ñeewo tokoso lolu dafa yomba trop ene weeɓi trop ñeewo tokoso tan so mawɗo wona ko bébé o mbiɗa no wiyete ɓinguel ñeewogel hono wiyete par ce que joni komi wiɗo ɗo ɓinguel bébé mbiya wona noon joni ko mbiya ñiwo tokoso rek ɓinguel ñeewo wiyete ko bonore ɗum ɗo de ha ɓawa jago mi andata sali ja kan diɗon pula min nanani ɗum kam hande ko wino hande ko addi hande ko ɗo hoyi ene weeɓi hande sattani ko gaddami ɗo ko ala fof ko satti hen ko minen woni mo wawa tan sumbulu soko musani de musani kay anda hay jibi anda ñiwo to ko boje en kay ɗum ɗo en kay ɗum kay ne weeɓi soko yo ɓuro webde dal joni ɓinguel ñiwo wiyete ko bonore bonore jaggon ɗon ha tiiɗi kadi kala ko jangguino ɗon binde gandon men jaaha yeeso kala ko kalnomi ɗo on mbiyon ganda mi gartoyo hen mi ƴeewa beela ko kalɗon ɗon ko beele oɗon jaggue haqqillaji moɗon wona jalton ɗon tan jejjuton yeeɓo ɓeende c'est la même chose somin yalti sumbulu wadde min winda ɗum winden ɗum bonore wiyete ko bonore ko waɗi hen important ko yimɓe mbi ñanden émission meɗen jawtuɗo mi heeɓi retour uji kewɗi yimɓe mbi min beltima par ce que minen ko gonga min jibina Fouta min mawno ko Fouta kono min ganda no dépense wiyete PULAAR min gandano no falantere wiyete PULAAR min gandano sa wuppi haal pari so tawi tulmi holno wiyete ko guppam donc ça veut dire que enen koye meɗen gonnen koye janggude kono kadi eɗen jangguinor kadi heddiɓe wiɓe noon ɓe hay sinno ko neɗɗo goto sumbulu op téléphone ma hay sinno ko neɗɗo goto wi noon ma wot ko waɗi meɗen ma wot ko nafi par ce que neɗɗo hay sinno neɗɗo goto jangguinɗa gandal ngal wonko nafi saka noon wona neɗɗo goto ko temedde walla ujunnaji yimɓe wadde noon wiide tan yo Allah junnanin ɗum amin enen koye men kan janggoɓe en ganda par ce que kala ko neɗɗo wawi haalde koko namdi ha andi nde fuɗɗi joɗade ɗo haali wadde kañum no jangguitini noon goɗɗo jangguide kadi yimɓe janggat tan ha dawa maaya kadi ɗemgal o neɗɗo wawa andide hono hunde fof ha jibinaɓe Fouta ɓe mawni Fouta a wawa andide ɗemgal hunde fof ma wot ko ganduɗa ma wot ko anda par ce que ɓuuri hen hewde hande e konngui meɗen en goppi mbaɗɗen triché koye français walla mbaɗɗen triché koye wolof kono noon sa ƴeewi ƴewtodima eɗen jogui konngui mum par ce que ala konngol gongol e français walla gongol olof mo PULAAR ala ala ko au contraire wonko woni PULAAR ka wawa yuutu ɗum banggue goɗɗo par ce que jiiya neɗɗo tan mbiya ɗum hayyo ngol konngol ko eɗen tan jogui ɗum par ce que mon fone andi hayyo a wiyata ɗum mo kuriɗa a wiyata ɗum mo jawiɗa kadi a wiyata ɗum ma yiiɗa ko affection tagat ma wiide neɗɗo hayyo ko yewnude neɗɗo tagat ma wiide hayyo ɗum ala jolfe ko wayno safaro tan jogui ɗum wima wonni big kono jolfe ala ɗum noon wadde PULAAR c'est très riche c'est vrai ɗum noon ko weltanade kadi bandiraɓe ganduɗa waɗoɓe en suivre kadi ƴettoɓe temps mumen nata kadi e commentaire uji mbaɗa commentaire uji positif ɗe ganduɗa ko weltare mumen ummade mumen faade e meɗen enenne ko weltare meɗen ummade men faade mabɓe eɗen beltinira kala saaha ma wonɓe cuɓiɗen hen hande eɗen beltinira Hawwa Thiam debbo mo ndulumaji o salminama o juurama o weltanama eɗen jeeyi commentaire uji makko e kala saaha eɗen mbiyamo kadi enen beltanimamum no wonde e Harouna Aw hay sinno ko dendiraɗo ñamowo ñebbe o weltanama o wiyama Seydi Aw en wondi kadi e bandiraɗo gorko Alsane Diawo o wiyama Seydi Diawo o salminama o juurama en wonde Racine Dieng gonɗo Roynois Doubou on aussi eɗen teskiti ɗum kala émission Njuddu Jeeri o meeɗa wasa wadde commentaire uji makko fof positif machallah en wonde Altine Sy on c'est ma fille kadi ko yiɓɓe Salidia tigui jeeya kañum ne jooɗi fo waɗa commentaire uji muɗum positif debbo mo Mauritanie mango wadde ko ɓen hande beltinirɗen yewtere nde e dendagal yeeɓiyankoɓe eɗen gari ga e namdal men gongal beybou goor no wiyete e PULAAR Aissa Sow beybou goor mbewo gorko e no wiyete e PULAAR e mi sikki wiyete ko botel mbewo gorko wiyete ko botel non mbeewo mbeewo kay ko mbeewo so woni debbo woni mbeewo so woni gorko holno wiyete so woni gorko mbeewo so woni gorko no ko mbeewa tan no wiyete mbeewo holɗum so wona mbewɗa ko burtel
ah so na mbeewa ko portir penda baleejo mbeewa gorko no wiire mbeewa gorko a wiyan mbeewa gorko tan tawde a wi mbeewa debbo no woodi wadde mbeewa gorko no woodi kadi andal ko ɗon tan jogguɗa ɗum eyyi par ce que mi anda addani min no émission eyyi Njuddu Jeeri a wi no neɗɗo naniri tan ya haali mo ganduɗa ya ko gandirɗa tan ko noon a haari eyyi mbeewa gorko tan eyyi sumbul mbeewa gorko no wiyete mbeewa ɗum ɗo mbeewa gorko wiyete ko ndamti c'est ça namde ko ɓonema mi wi on kala ko woni pulaar pulaar kala ɗo jogini inde debbo ne jogini ɗum inde gorko pulaar kala ko jogini inde gorko ene jogini ɗum inde debbo no wiiri mbeewa ni sa nani mbeewa tan ko debbo sa nani ndamdi tan ko gorko sumbul masalle won émission men ɓennuɗo won commentaire goto mi defani jaggude inde commentaire mo inde nde gonɗo e ɗum ɗo makko o wi kam sumbul ane penda balejo on kersini kam on ko altini si altini si hande a jogorani hersude hande a weltoto yam debbo murtani hande a weltoto yam altini eyyi won big altini si minene ma welto yam par ce que minene nanimi tan ko noon ko kalitumin on ko yiɗɓe seli jaajiya c'est ma fille neɗɗo moƴƴo wallay baɗo en suivre kadi baɗo partagé kadi partout ɗo ha tiktok uji meɗen fof wadde joni noon machallah on gandi mbeewa gorko wiyete ko ndamde sumbul so hande trouvi wadde sumbul hande heeɓi point goto penda ɓaleejo ne heeɓi point goto merci beaucoup je t'aime joni an noon mi heeɓi point ala so a fadat haɓe wima heeɓi point ka invité daro joni noon eɗen gara e dernier namdal men eɗon gudda eyyi hade men faade limore nde yallah faabo eyyi nagge so yeehi ladde holno wiyete Aissa Sow tottuɗum o mone miijaade tottuɗum yaata sumbul mo min dal min woni acteur o kamɓe fof ko pende ɓe suusida o dal o noon no walla mbiyon Sali Dia joni pende balle jaɗa min mi wona poseren question min posat pende dal pende joni pende nagge so yeehi ladde holno wiyete nagge so yeehi ladde ay sara a daƴƴan noon tawde mbiɗa gonɗa ko miijaade kanko haala so turvani an kaala nagge o huuyi wona ko wiɗo so nagge o yeehi ladde ça veut dire woni kaki e joni wona kaki kay maro kaka joni so nagge o huuwi a wiya nagge o huuwi ɗo ya ittu ɗum nagge o huuwi toon nagge ɗo huuwi toon ay sa miijima nagge no wiyete so huuwi kuuɗi nagge so yeehi ladde tawɗo mbiɗon kam o huuwi han kane mbiren noon tan eyyi wiyete ko ɗum ɗo ko yaɗo e jaañe ɗe eyyi jaañe mi miijima ɗum par ce que ɗum mahite gal ɗum ɗo jiɗi amen ndi holɗum wañuji amen ndi e nder less o wañuji moɗon noon eyyi comme ça yeehi ɗum ɗo cuuɗi woni cuuɗi to moftete baga waɗi ñakkuji ɗi taw ko waañ kañum berkirte ɓe kañum e derkirta toon kañum ɓe derkirta e wiyete ko jaañ wiyete ko jaañ wiyete addo jaañuji ɗi joni holko woni amen par ce que Njuddu Jeeri ne jogui probléme wiide minen mbiɗon ko amen holko firti amen joni mbiɗa ko somin pennude cuuɗi amen holko firti amen amen sa yi mi wi amen comme donc famille amen quoi famille moɗon minen fof dal comme famille o galle o amen amen minen mbiyata minen famille amen a wiyat famille amen ko noon en wiye famille amen en wiye kadi kono noon Njuddu Jeeri en jogui probléme tan wiide mi turfi wona a turfi wiyete ko jaañe joni min noon angay oɗo wiyeɗa yiige joni namdo sumbulu question o yala suwa gantumakay gasi min gañi o gañi joni goto mon fof dañi point hankandi oɗo wiyata on mbaɗi execo joni a wita nagge o huuwi wadde wona noon ala wiɗa ko nagge ngue joni so mbaalu o yeehi kabi nagge ngue janci wiyete so tawi ko mbaalu o huuwi noon ko mbiyata mbiyata ko ɗum wiyete ko bordode
affaire o do wiete bordode eyi so mbaali yehi aɗa waɗa ko waɗata ko ɗum ɗo wuuji so tawi ko gertogal guereji e ɗum men garto hen wona hande an konko namdo woni gertogal ngal no wiyete gertogal o mandi woni gertogal kuudi gertogal ngal non so mi anda wasde ande men garto hen inchallah émission goɗɗo joni kam hankan namde men gasi ko ɗo jarten ɗen joni eɗen gaare limore hen gudden ha saaha goɗɗo joni noon kuude gertogal mbiɗa ngal inchallah men garto hen e namdal gongal so tawi ko mbaalo mbiɗa wiitete ko bordode so tawi ko naggue wiite ko jaañe a faami jaañe e jaañe yo joni eɗen gaare limore nde noon puɗɗoto e Aissa an jiɗmi ko limana ham 3 paya 4 manam mi lima comme 3 paya 4 manam exemple mbiya nogas go nogas ɗiɗi joni wiyanam 3 paya dow ami fay dow e mbiyata ko goo ala 3 mbimami de mi wiyanima goo fay sappo lolu capantati goo exemple mbiya 51 tan capantati o wona kay a fayat dow dal be wima capante goo ha capante ɗiɗi capante tati capante nayyi capante e nayyi capantati e nayyi e capande tati e nayyi capantati e nayyi capantati e joyi ha capantati e jeegom capantati yawat noon yawadde ni trop e jeeɗiɗi e capantati e jeenayyi jeeɗiɗi tan jeenayyi anga ani pen noon goɗɗodira jeeɗiɗi e ko rewe jeeɗiɗi ko jeetati jeetati ala addat 50 ɗe ha para après capantati kimo o perte ɗo bilaade sumulu pen baleji limanam non yo debbo tigre sira ha para min chaque fois tan min so wona o ko min yo yaye makko min mi woni dernière ala parce que min kamɓe ɓe haala min mi faama yo sumbulu haala limanam ha para ɗo mimami ɗo 50 ɗi après son gummimo ɗon paye less mi faye makko an limanam 50 paya 4 joni somi waɗi 50 mi faye ha 50 4 tan kalanam 50 heewi hanam 4 tan ala probléme 50 e goto mi wiyanima 50 de 50 mbimami ko 50 e goo mbiyata 50 e goo e 50 e ɗiɗi 50 e tati 50 e nayyi 50 e nayyi 50 e joyi 50 e jeegom 50 e jeetati 50 e jeenayyi a diwi kadi de 50 e jeeɗiɗi won dewɗo hen jeegom e 50 e jeetati jeeɗiɗi eyyi 50 e jeenayyi 200 a woppi kadi a woppi jeetati a yeehin ha mbawɗa jeetati ɗi kadi a ruttitimo caggal 50 e joyi 50 e jeegom 50 e jeetati 50 e jeenayyi sumbul maranda konko no limirtani tagata min mbiɗa waɗa afole mbiɗa joom afole a wawa tan a jaɓat tan so neɗɗo wawa kay oto wi ko min noon a wawa mbiyata ummoji 50 jipponɗa ham less payana ham 50 mi ummoji wona ka wiɗa mi wonna afole non sumbul a wawa da so neɗɗo kadi a wallani kam ande ka jiɗo hersinde kam ɗo hannde ala 50 mi jippo less eyyi weeɓi te mboɗa andi aɗa wawi ɗum ala mi wawa de mi wawa seydi so monom jeero so wiyata kam mbaɗa yambar saɓinima kam mbaɗa yambar 50 50 e jeenayyi 50 mo wa 50 wona 50 mbiɗa eyyi 50 e jeenayyi eyyi 50 e jeenayyi 50 e jeetati 50 e jeeɗiɗi 50 e jeegom 50 e joyi 50 e nayyi 50 e tati 50 e ɗiɗi 50 e ɗiɗi 50 e goo a perti kono mbiya mi perti ala o turbi joni Aissa wannamno waɗi ni 50 paya 50 gudden yewtande ha saaha goɗɗo kon comprendre mo ko jiɗɗa haala manam jippoɗa 50 jippoɗa less
joni ka gumminode capantati ngabbuɗa paada capannayyi joni ko capannayyi jippoɗa less mi yaha capannayyi capannayyi jippoɗa paya less mbaya capannayyi e goho eyyi capannayyi ɗiɗi ala nga monti paada ko capanɗe joyyi a jippoto exemple mbiya exemple mbiya capannayyi mbiya capantati e jeenayyi paya less man loolu mënuma ko compter a faama yow a wiyat 20 et 9 aɗa tello 8 7 noon mais pulaar mi wawi contribuer pulaar wawa ɗum bo Piindi Balejo an aɗa wawi tawde ka aɗan waɗama expliqué limanen sumbulu haali ha paade aɗa wawi reftude hen nogas e jeetati nogas e jeetati kona ka wiide capannayyo mbaɗa tello capannayyi mbimami de mi wiyanima capantati aɗa tello mbiɗa ko nogas accu toon tan mi tello tan yo explication bu kiwi ne kadi wa eyyi an ko capantati o tutma yo tottam capantati dokkumami ko capannayyi paya capantati accu toon haalmi tan mi contales moƴƴi toon moƴƴi Allah jarama a jarama Penda Allah jarama on jarama donc ko weltanade bandiraɓe ɓe tan mo sikki ko jinɗoɗon ko yewtan ɗon keeɓi ɗum enen banggue men en keeɓi kono noon eɗen hankkadi bayno bandiraɓe heddo ha saaha goɗɗo tawno dokkoɗen hojomuji kuuɓi dokken Aissa Sow konngol ara wayno bandiraɓe ha saaha goto Aissa bisimilla ma mbaynoɗa bandiraɓe ɓe beltinaɓe jiɗɗa kadi weltinde ɓe ay mi wawmi mi weltimo invitation o degui yalla mama Sali ok mi weltimo invitation par ce que hande kadi mi andi kadi komi andano e parce que domom arde do ko gandal quoi ko gandal vraiment miɗo wiya tan sukaɓe ɓe kamɓe ne yoɓe gar ɓe jangga demgal amen o par ce que janggude demgal ma ene moƴƴi par ce que après nokku pulaar kono no kaaliɗa nane pulaar ne waɗi risque wonde pulaar ne weeli wiyede ka hal pulaar tan ne weeli donc yo sukaɓe gar e émission o te émission o vraiment mbiɗa welto hen ne weeli kam machallah te sihilaɓam kadi ni chaque fois émission o ɓe jalat mo cakkitimi waɗi ɗo o ɓe jalat kam tan ɓe mbiye kam an de kadi ni dañiɗa pulaar donc ɗum ɗon ne weeli dal ne weeli e ɓerde mbiɗa weltare no fewi onon foof ɓe joddimi e plateau o mbiɗa weltare kadi e Piindi TV aɗa weltinira mbiɗa weltinira kon donc e Piindi TV mbiɗa salmina mama Oumou Sall eyyi mbiɗa wiyamo ɓii ko nana aɗa yippulare inchallah a jarama seydi Sow a weltanama kaw moƴƴo minenne wonnini min beelama mawɗo e waddema ɗo kadi recevoir machallah Piindi Balejo debbo Maram Sare danema dow ɗum kam ko gonga debbo Maram Sare eyyi somi yeehi ha aram mi salmini Ablaye Sarr toon gorko mo aram toon to Saint-Louis parce que l'autre fois kanko tajani min émission o chaque fois so émission o dañi kanko jettoɗum e YouTube no taja ɗum no waɗa ɗum partagé min Sumbulu e ma mi salminimo no fewi toon to Saint-Louis mi salmini ko wayno Ibrahima Dia o wima Sali Dia émission ma on no weeli kadi no dañi fayida caggal leydi kamɓe foof mi salminiɓe ko wayno Aissatou Bousso en kaw Tidiani Bousso en kaw Boubou Sy en kaw Bayla en kamɓe foof mi accani hay goto Mama Salamata Diak toon to Elbeuf debbo mo Dondou on ko tokara ko wayni kaw Ivra gorko mo Aram Sare toon to France ɓe wi émission o machallah mi salminiɓe kamɓe foof kala gonɗo aram kadi mi salminiɓe no fewi par ce que ɓe weltima e émission ma o so Allah ɓe wi no weeli machallah mi wiyat ɓe hoto hay goto hol non nanida tan non ɓe pose ma question eyyi par ce que ɓe ƴeewi ko Sumbulu ko wano no Sumbulu ni ganduɗa mi sikkat noon sah kanko gagnat kam guen def so ari ɗo gueɗa nadde studio mo wiye ko min gagnat o e lawol o yani hande kadi Penda libimo debbo mo Tiguel Siré yantin guilami jooɗade dow ma Allah jarama a weltanama Piindi Balejo Sumbulu Sow eyyi Mama Sali a jarama Allah jarama onon kadi yeɓannoɓe walla jeeɓoɓe émission o Allah jarama on jarama onon beltini no fewi comme no Mama Sali wirini tan émission o ko émission moon onon jeeyi ɗum minen min jooɗaki ɗo tan pour fijje e jalde kono kadi min jiɗ onon e pijon hen jalon hen jiyon hen hoore mon kala mo ganduɗa o ko Njuddu Jeeri yo salono hoore mum konko ko Njuddu Jeeri min ñande fof ko ɗum calatomi de somi wiyama Sumbulu an ka Njuddu Jeeri mawɗo mi wiya min Sali wona Njuddu Jeeri min kam haalpulaar original nene e baaba eyyi wadde kadi mi wawa uddude émission o kadi koɗono puɗɗorinomi ni tan équipe amen mawɗo gonɗo to Tiguel Siré ASC wallere Sumbulu Sow nene caggal mon caggal Allah caggal mon te en gagnoto ɗum inchallah enen jammel kawrata jammel naɓe ken koreji de kono noon an match football
koreje ala affaire o ko koreje o ko bandam de ala ɗum ɗon minen min piyaro min jaha min leltoyo tiguere on calminama merci beaucoup Allah jarama jarama wadde en calmini tigguere siré naaɓe fof en calmini ɗon aramnaɓe Aissa Soto jeyɗa tigguere siré wadde en calmini tigguere siré naaɓe wadde noon so tawi en mbino wadde enen jeeyi ha Roto Agnam walla jeeyen to Boosoye fof so wiyama Boosoye nawri fof commune aji tati goni hen ha payi nayyi ni so welama woni commune mo Horefonde commune mo Agnam commune mo Thilone e commune mo Daby en calmini commune aji ɗi fof ko toon jeeyeɗen neɗɗo kadi ɗo jeeya fof ɗon woni fierté muɗum wadde Boosoye naji ɗi woni fof yo andu kañum te émission en calmini ɗum en calmini dendagal Fuutankoɓe wonɓe ɗo e leydi ndi ha diaspora o surtout noon surtout ɗaniyankoɓe meɗen tawno eɗen gandi e mbi so tawi wuuro welli tan ko ladde jaara so tawi hande Fouta yooɗi sinkima yooɗi tan machallah ko ɗaniyankoɓe men kamɓe maahi kuɓeji joɗɗe ɗe kamɓe nanni courant ji ɗi kamɓe nanni ndiyam ɗam kamɓe nanni télé ji ɗi ha nder galleji ɗi ha mun fof hande huccita koye tel mum taw yahata ene dardattoya e beddaji walla ene jooɗo e beddaji en haala ko wona haaju muɗum kono noon kamɓe gaddi dispensaire uji e nder guure ɗe yimɓe so ñawi ene cafro ko ɓuuri en hewde case santé ji poste santé ji meɗen kewɗi ko immigré ji meɗen maahi ɗum école aji ɗi koye mum ko ɓuuri en hewde kamɓe maahi ha laamu ara tawtaɓe wadde noon jarama immigré ji meɗen to gonɗon partout dans le monde ɓe mbiya yo Allah waɗan on toon jaam ko nawi on toon ko yo Allah newna on ha gattone dow jaam kadi Piindi yi golle mum ɗoɗen mbiya bandiraɓe yoɓe jokku wadde abonné yoɓe jokku wadde partagé yoɓe jokku wadde aimé yoɓe jokku wadde kadi commentaire uji positif woni no mbiyeɗen ni Piindi alhamdulillah rabbil alamin ala ɓe jeeɓata ɗum guila hilifaɓe aada ha hilifaɓe diine wadde noon ko weltanade bandiraɓe kala saaha kadi wiide kadi neɗɗo timmani kala ne jooɗi ɗon ɗo guila e haala meɗen ha e jonde men ha e ɓurnugal meɗen kala ko mbaɗɗen hen ko fewani yimɓe eɗen ñaago bandiraɓe yafuya wona ko ɓuuri en ko neɗɗo wonmo timmani kala kadi ko feewi hen ko Allah subahanahu wa taala o ummi wadde noon en jittiri ɗum Allah eɗen mbiya jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude ɗo o jaam ɓoltan dumem Allah jarama on jarama